Fuuta gila wiya Fuuta hay sinno yakare mumen woni koye ɗanniyankoɓe dole ɗe ko ndema awo e gaynaka. Laamu ngu ballal muɗum ene famɗi noon e ɗeɗo jate. Hande noon ko fedde Wempejere yonta tawa ko fedde subalɓe rindi ɗo e Djinchang département de Kanel commune Orkodiéré ngam namdade fodde cubalagal e nder laamu. Wonno gueñiraɗo ñalawma o ko monsieur le maire de la commune Orkodiéré Daouda Dia lumtini adjoint maire Mbaye Mbeng. Parce que kala ko wona hanki neɗɗo so wawa anda hanki mum tan o anda hande makko o anda janggo makko on fayi. Ɗum ɗoni hay jiɗo ɓeɗe subalɓe ene andi ɓeɗo ko anduɓe hanki mumen ko nankiɓe pour wawde ɓamtude. Daouda Dia no wiɓe kanko e fedde subalɓe wona hande tan wona janggo so Allah jaaɓi mawje gamɓe haɓe tino koye mabɓe enen. Wempejere tuddude ko fedde subalɓe hettinade to banggue laamu mofne guure jonde gila ngawle ha ƴella walla gila ƴella ha ngawle daraniɓe rende maayo gila pom ndar ha kom kaye daraniɓe gam yoltude hujjaji subalɓe e ɓamtude cubalagal kettoɗen hen gardiɗo. Amin jiiɗi fewnanede maayo ngo amin jiiɗi fewnanede beeli ɗi pour min mbanne pisculture to liɗɗi nehere hande amin jogui on programme amin jogui yakar puisque hande ɗumin goni ɗo région de Matam leader uji amen nani hen kala komin cohli ɗum woni mbaɗantiɓe so premier caisseur nanɗo kan nanɗo jante Ablaye Anne nanɗo monsieur Amal Tallen nanɗo ɓen fof ne mbawi toppitanade yimɓe ko wayi hono noon hamin jogui laabi ɗumin poti rewde hamin keeɓa président de la république ha wawa wallude min e komin jiiɗi wadde. Ɓe jogui yakare noon koye monsieur le maire de la commune Orkodiéré gam yettinaɓe haalaka to suuru sardiyeji Sénégal walla ni ha yetto gardiɗo leydi o. Matam Amadou Won radio télévision